Onon Fulɓe TV, on mbeltanaama no feewi, Pulaagu o fof weltanaama. Comme no ko mbiyatmi ko, Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Ko Pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Eyi, haa jooni, musidɓe am Fulɓe, mi anndina on ko Fulɓe TV ngonɗon e ndaarde. En ngarii ɗo, en tawii ɗo musidɗo meɗen ɗiɗo jogiiɗo liɗɗi. En nganndi kay o kay han awo ngo weli. Mawɗo, a salminaama. Eyi, a salminaama, on njuuraama. Ko laarta ɗo ko fof salminaama, on nduwanaama kala. Eyi, no mbiyeteɗaa e to njeyeɗaa? Min ko Abou Balde mbiyeteemi, miɗo jeyaa Kundam Demba Diaba. Kundam Demba. Eyi, Abou, min ngarii mi tawii ma ɗo beeli ɗo, ɗo ngawa. Ngo awo noon ko tuma ɗum fuɗɗi? A, ngo awo min mi jibina tawmi ngo awo. Parce que min, baaba am reedu o awanno. Baaba am tokooso on noon ko ga faro ga. Fayda haa maayi, tawi ko ga faro ga woni, ko ngawanno e jemma e ñalawma. Sabu goɗɗi aranno ƴiiwa ndungu toɓa haa min kula, min ngara min ndaara ɗum, min tawa ɗum ga faro ga, tawi ko ga woni. Jooni noon ko ɗum mi laari, mi anndi mi waawata woppude, mi waawata wallinde dal. Kala ko njiinoomi Pullo ɗi waɗa, especially tawi ko jinnaaɓe am, ko maa mi waawa ɗumen abbaade, mi ñemmba ɗumen. Sabu ɗum ɗo ko baraaji, ko baraaji. Yahgol to ladde adda ko ñaametee, ngokka galle ñaama, ɗum ko baraaji mawɗi mboni ɗum. Onon noon so ngawi koko ñaametee walla koko yeeyetee? Min, gila puɗɗiimi awde, hikka on fii gila waame hooti, miɗo awa. Kono kala ɗo ngarmi ɗo awa, si mi heɓii, ko galle amen ñamminammi. Si mi laarii liɗɗi ɗi, ɗi keewi, mi ndaara galleeji ɓattiiɗi ɗo takka amen ɗo ɗi, ko ɗin mbaawanmi okkude. Alaa walla si keewaani no bete, si defaama ɗo galle amen ɗo, mi suɓa yaade mawɓe ɗo saare ɗo, ittanteeɓe liɗɗi ɗi mbaawa ñaamde. Kono minen kay wonaa min ngawa, mi yeeya. Min kay mi meeɗaa ɗum waɗde, ko si mi awii tan, ko musidɓe am julɓe ɓe no ñaam haa kaara. Ɗum woni ko saɗi kam ko. E mi yiɗo yimɓe keewi ɗo. Xanaa ngo awo noon so ɗon pooma ɗum, kala ñande ñande ngarton walla ko on kaldi tan? Monon taƴo ñalaande ko nganndantaa on mbaawa arde ngawon ɗo e nde ɓendu. Miɗen jogii groupe WhatsApp awooɓe. Kala neɗɗo ceɗɗo Pullo, kala leñol sifa, ko a ngawooɗo nder Gambia ɗo, miɗen mbaɗi on groupe. So ko min njooɗoto min kaalda, ɗi woodi dookooɓe faro ngo, ɓen njahata ndaara, ngannda ndiyam ɗam hono woni ko tolnori ko. Si ngarii ndaari ndiyam ɗam foti awde, liɗɗi ɗi toon, ɓe leɓa ɗum to forum WhatsApp to, ɓe tintina. Aduna o fiyu kala ɗo mbaawɗaa wonde, si woni tan aɗo heɓi free, aɗo waawi waɗde ar. Sabu si a laari a yimɓe ko won ɗon ko han ɗi heewi haa ɗi yawtiri. Gila salaatu o juula haa heede 10 o'clock subaka, minen han tawi yimɓe ɓe keew haa yawtiri keerol. Haa. Eyi, nden noon ɓaade ko haaletee ko ɗi heewi, holno mboɗa waynondirde e musidɓe ma ƴeewɓe Fulɓe TV? A, miɗo waawi ɗumen salminde, mbakkilo, golle mumen ɗe ɗi moƴƴi, mi ɓooyi ɗumen nande, kono noon Allah waɗi han haa mi fotti e mumen ɗo tan ko yettere Allah. Ko mbaawmi haalande Fulɓe ɓe tan no mbakkilo, wotano en mboppu ko tawɗen ko jinnaaɓe meɗen mbaɗatno, wota en mboppu demal, wotano en mbii demal okkataa hay huunde, ko jannge jannge tan. Aɗo waawi janngude, aɗo rema, wotano a heddo e jannge tan. Won e demal, ko jinnaaɗo ma waɗatnoo ko, mballora ɗum heen. Sabu si a yii a tawi jinnaaɗo ma ɗi rema, ko a tawno on kala jinnaaɗo muɗum ɗi rema. A yii ko ɗum won ɗo, awa liɗɗi ɗi kala min no mbiimi ni, sabu min mi yiɗaa woppude cosaan am. Mi tawi jinnaaɓe am ɗi ngawa. Ko ɗum taki min kala ngimmiimi, ndaarmi, njiimi, sabu gila miɗo famɗunoo, mi lamndotono baaba am tokooso o, mi wiya ɗum yo, aan ko hono keɓirtaa liɗɗi, ko hono mbaddeteɗaa haa ngawa. Tindini kam, tindini kam haa maayi. A yii haa maayi, min kala mi arii mi waawi ɗum ɗo lomtaade. Mi lomtiima ɗum. Ɗum noon ko hoɗum won ɗon? Ko ɗum woni kala ko njiiɗaa jinnaaɓe ma ɗi mbaɗatno, wota woppu ɗum. Tawde ma wonaa ko boni mbaɗatno, ko moƴƴere. Sabu on kala haa maayi, ko addanno liɗɗi, ñammina galle amen, ñammina saare nde. On calminaama, on njuuraama, on nduwanaama. Eyi, haa jooni mi anndinan ko musidɓe am Fulɓe, ko Fulɓe TV woni ɗo e ndaarde. Miɗen mbonani ɗo e weendu ndu nganndantaa ko ɗo yimɓe ɓe heewɓe ngarta awo. Haa jooni en ngondi ɗo musidɗo men, lamndoɗen kankalan ko hono awo ngo wonirani. Mawɗo, a salminaama, innde ma? Min ko Mbemba Mbaalo. Mi salmini Fulɓe TV fof, mi salmina gooto fof innde mum e yettoode mum. Min mbeltiima garal mon ɗo. Minen ɗum wonnoon goɗɗum niyan ko sosan. Hay jala ko sosan. Si min ngawi, min naɓa to galleeji to. Ɓeynguure nde fof ñaama haa jinnaaɓe fof. Kala musiɗɗo pullo, musiɗɗo kawruɗo heen fof ñaama. Ɗum ɗo ko sosan. On calminaama, on njuuraama. Ndu weendu ɗo, ɗo tawɗo minen ɗo ko Dudoyel wiyetee. Ko ndu wiyetee Dudoyel. Eyi, ndu ɗo, ɗo o jamaa won ɗo, ko ndu wiyetee Tatiije. Eyi. Ndu wiyetee Tatiije. Ndu wiyetee Tatiije. Ndu ɗo wiyetee Beelel Janal. Dudoyel min ngidori. Eyi. Ɗon haa Ganngaɗi en, Beelel Sodjaaɓe en, Beelel Duurayel en. Eyi. Ko ɗin beeli ngon ɗo, kon ɗo wiyetee Kanjaata. So a nanii juggol tan, ko ɗo wiyetee juggol, ko ɗo wiyetee Kanjaata. Ok. Eyi. Eyi, mi yii ɗo façon ji no nanngirtee, aduna mawɗo. Ɗum ɗo, ko hono ɗum ɗo wiyetee? Ɗum ɗo min mbiyat ɗum jala. Jala. Ɗum min mbiyata jala. Ɗum kala ko nanngirtee liɗɗi? Eyi, ɗum min nanngirta ɗi liɗɗi, ɗi min nanngi ɗi fof, ko o min nanngiri ɗum. Eyi, ko ɗi noon kala min tawri mawɓe amen ɓe. Woɓɓe mbaɗa soriije, ɗiye soriije, kono ko ɗi ngoni sosan amen. Ba ɗi o wiyetee jala. Eyi, woɓɓe mbaɗa fele fele, kono minen ko ɗi min nganndi. Ɗum ɗo woni? Ɗi, ɗum ɗo ɗum ko soriije, ɗum wiyetee soriije. Ɗum kala ko nanngirte liɗɗi. Kono doole doole ɗe fof o wattu ɗo ko ɗe ɗo ɗe yimɓe ɓe ɓurtani gollir. Ko ɗe gooto gooto gollirta ɗum. Kono ɗo jalaaji ɗi ko yimɓe ɗiɗo, gooto fof nannga baaji temba falawal korndon. Eyi. Ok, nden noon a jaaraama. Kono mboɗa waajaade musidɓe men fulɓe ɓe, surtout cukaaɓe, nganndantaa woɓɓe ngiyen ɗi njaha bac ɓe mbiya golle ngalaa. Te noon en njii ɗo ɗum ɗo tan ko golle, parce que so aɗa wuure ɗum ɗon, aɗa waawi wuurnude hoore ma, mbuurnaa ɓeyngu ma. Hoɗum waajotoɗaa cukaaɓe ɓe? Ɗo kay, si wonaa cukaaɓe ɗe kay, fii laawol bac ngol kay, kala ɗo ngonɗaa kay, wakkilo tan, wakkilaare nde tan, si a wakkiliima a waawa heɓde, biko neɗɗo kala ɗo ngonɗaa ko aan e hattuke ma o ngondi. Kono noon fii bac o kay, a immiima ɗaɓɓere, woni Europe, wonaa Europe, ɗo Sénégal, Gambia, ɗo kala ɗo hattuke ma woni a waawa heɓde. Ɗum mi salmini onon mawɓe Fuladu ɓe fof, mi salmini haa cukaaɓe ɗe, rewɓe fof, gooto fof innde mum yettoode mum. On njaaraama. O jaaraama. Eyi, haa jooni musidɓe am fulɓe, mi anndina on ko ga awo ga woni. E en tawi ɗo musidɗo meɗen o ka lamndoɗen ɗum ko hono awo ngo han. Mawɗo, a salminaama, hoto jeeyɗaa? Min ko Kundam Jula jeeyami. Sara Mbaalo mbiyetee-mi. Sara Mbaalo? Sara, Sara. Sara. Eyi, Sara, mi ngarii mi tawii ma ɗo e awo ɗo. Holɗum mbaɗɗaa, holno awo ngo woniri han? Kono awo ngo weli? Awo ngo kay, goonga Allah on, o awo ngo kay weli hata. Liɗɗi nanngaama, hay gooto gaañaaki. Yimɓe woɓɓe puɗɗiima hoɗde jooka e jam tan. Aha. Ɗo kay ko yettere Allah. Kono noon a nanngi liɗɗi hen? E min kay mi nanngi liɗɗi jaati, mi nanngi liɗɗi haa keewi. Ok. Liɗɗi nanngaɗaa ɗi noon ko a yahat ngokka ɓeynguure ma nde ñaama walla ko a ñaama hen jeeya hen? Non, non, min kay ko puɗɗumi awo ko taw kay. Mi nanngi liɗɗi tan ko to galle naɓanmi, ɓeynguure fof ñaama. Min mi puɗɗo, mi yeeyaani liɗɗi. Min mi wonaa jeeyo liɗɗi de, min ko mi arat mi awa mi naɓa to galle, ɓeynguure ñaama, saare nde mbo harsike mum woni fof ara ɓaŋa naɓa. Kono noon kana ko awetee ko woni heewaani, ɓaade mi sikku si ari haa heewi, a waawata ñamdude ɗe fof, goɗɗum so a yeeyaani ko ci heewi, ci heewi tigi tigi mi waawaa ñamdude. Waktuuji mi okkat yimɓe ɓe haa tawa goɗɗum ɗi heddi, goɗɗo yaha yeeyoya ɗum. Ana waɗa jaati, ɗum kay ko goonga noon. Mi naɓat, kono kay ko galle tan mi yahanta. Kono noon waktuuji tawat ɗi heewi no bete, goɗɗum ɗum naɓe yeeyoye. Ɗum noon ko waɗi haa heewi, waktuuji fof ɗum ɗi waɗa. Kala ngo awo noon ko ñande ñande aɗa ɗon walla ko haaldete? No awo manngo ngo ni yimɓe heewɓe ɓe ɗum koko haaldete, ko ñalaande haalte. Jamaa o fii ara hawra toon o ñaama. Kono jiɗɗo fof ñande ñande waawi arde ngawa ɗaɓɓa liɗɗi. Si aɗo yiɗi ñande o ñande, si aɗo tami jalaaji a waawat arde ɗaɓɓa liɗɗi, ñande fini weeti fof a waawat arde njaha koota. Kono awo jamaa ngo ni ɗum ko ñalaande haalte. Eyi, ko mi yiɗo ko awo, ko an ko hol ngawirta, ko soriije na walla ko jala walla ko ɗum? No, min o waktu ɗo ko jalaaji tan, mi jii jalaaji ko wiyetee fele fele ko. Fele fele. Ɗum ngawiranmi o waktu hono ɗi en ni. Eyi, ɗum ɗo wiyetee fele fele. Ɗum ɗo wiyetee fele fele. Ɗum ɗo nangata liɗɗi, mi yiɗo ay ɗum ɗo ko liggel ɗi hen. Oho, liɗɗi ni ɓilorta hen. Ɗum ɗo ɗum nangal liɗɗi ɗi fof, nangal liɗɗi mawɗi, nangal liɗɗi tokosi. Ɗum woni fele fele, aha. Kangal noon ɗi waɗi sifaaji. Ɗi woodi mbo mawɗo, ɗi woodi tokoso, ɗi woodi hakkundeejo. Oɗo noon ko tokoso na? No, oɗo o ko tokoso mumen o woni, nanngowo liɗɗi cewɗi. Aha. Ɓurɗo mawnude ɗi woodi? Ɓurɗo o mawnude ɗi woodi, ɓurɗo on kala mawnude woodi. Honno kalanta musidal men nganndantaa ɓe mbaawaade arde e awo ngo? Awo ngo kay, goonga Allah o, si wonaa ɗi waɗi nafa. Woni ndiyam ɗam ɗi ɓatti en ga takka meɗen, woni liɗɗi ngi e nder muɗum. Ko ma njehen nanngen ɗumen, ngaren ngokken ɓeynguure meɗen, paale si heewi njaɓa njeeya, kala keɓa nafa goɗɗum heen. Kala awo ngo e ndungu e ceeɗu walla ko ceeɗu o tan? Awo ngo daal ko ceeɗu o ɓuri doole. Ndungu o ɗi waɗeede, kono hono fele feleeji en ni ɓurta aw ndungu. Ceeɗu o noon ko soriije, jala, jala tuma pala, fele fele fof awat. Nden a jaaraama. Ok, jaaraama. Eyi, haa jooni mi anndina on ko eɗen awetee ga. Yimɓe musidɓe men goɗɗo, oɗo kay wonaa ko ɓe tene, ɓa en anndi ko bammuji jooni tampiti telo. En njii ɗo ko nanngi ɗo ko e liɗɗi, ɗi liɗɗi mo woni to ga. Hono ɗi nanngirɗaa ɗi ɗo? Ɗi kay ko soriije ɗe minen min ngawirta. A yii ɗo kay fof ko woni ɗo ko fof fayda ko soriije. Ɓe jalaaji ngi ɗo, kono noon fayda he ñara he ko ɓe soriije ɓe ɓurta heɓde heen liɗɗi. Ɗi noon ko ɗum nanngaa, ko e ñara he nanngaa na walla ko e weendu he? E ko e nder weendu he, kono ko ñara o wonaa to luggere to, to heewi ndiyam ɗam to. Ɓay to heewi luggere ndiyam to, ɓe soriije ɓe keɓata toon, ko ɓe jalaaji ɓe mbaawta toon heɓde liɗɗi. Ɓe soriije ɓe ko e huɗo ko woni heen, ko ɓe mbaawta kañum kala heɓde, njaɓɓa huɗo ko haa ɗaata, liɗɗi ɗi mbaawa dogde. Wendula. Ko ɗiɗo no wayno hunde ni han. Ɗi teddi de. Ɗi teddi. Ko liɗɗi mawɗi tan ngoni ɗo. Ala, anndi men, minen ko haa Kundam, ɗo. E ɓurɗi ɗi, ɗi nanngi ɗo. Tawa goɗɗi ɗo tawa heɓa ɗo linngo wooto tawa ko heewowu 50. Hono suweeji ɗi ko wiyetee ɓeesuwaaji ko. Ɗin ɗon fof ngiɗi o nannge. E kawruɗo ɗin fayda wootu muɗum tan ɗi waawi hebbinde 50. Ɗin ɗo honno wiyetee? Ɓeesuwaaji mawɗi ngon ɗo, ɗo ndiyam ɗo. Eyi, ɗiɗo noon ko kono konooji ngon ɗi ɗon. Eyi. Jarama. Ah, jarama, jarama, mbaasa. Lel ɗum min keɓan noon ɗo e weendu he wiyeteendu Cuggol. E tawi ɗo awo yimɓe heewɓe ɗi ngawa ɗo. Caye keewɗe kawriti ɗo, leyɗeele keewɗe kawriti ɗo. Gila e Sarankulle, Ceɗɗo, Pullo, ɗum fof le hawriti ɗo. Ko ɗum min keɓan noon ɗo hannde e nder Kundam Kusaɓure, e weendu men wiyeteendu Juggol. On jaaraama. Ti on mbeltanaama no feewi, Pulaagu o fof weltanaama. Comme no ko mbiyatmi ko, Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Ko Pullo jari ɗum feccude ñalawma teere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe.